bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe wonduɓe ɓadiɓe onon yeeɓoɓe ngoɗo ayawo Ndender TV e ballal Abbas Malal gorko mo Ndender e Kaƴel sawto ngo Amadou Aliou Sy gorko mo RTS Matam wonde Aliou Kanté mo Ndender Kaƴel e ballal muɗum ñalawma hannde Allah yiiɗi men sembe ko weeɓani nde tawno joɗoɗaɗe goto e leñol ngol goto e jaalal goto e mo ganduɗa henni yimɓe mbimi tami mbimani ina sohluno yiide ɗum walla andi to heedi sen kaali on henni hewɓe mbiyata hoyo nde tawno jiɗen haalde ɗo ene ko ɓi nokko ɓi leñol ngol o wiyete ko sukko hoore. Sukko hoore noon henni anduɓe ɓe mbiyata ko sukko hoore Soyel Bandu Fati ma en namnomo to jeeya ma en namnomo inde makko tigiri ma en namnomo kadi holto jooɗi wadde oɗo de mo kuccodirɗon mo joofimi ko tigui woni sukko hoore. Bandiraɓe Ndender TV addanimon ndiɗon jooɓaji kono noon haade yam arde makko mi dokka Aliou Kanté kañumne ko goto e baljiɗo meɗen wooda ko yettinani min. eyyi Amadou Aliou Sy noon yetti bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓoɓe ndeɗo ayaw tawi ko Ndender TV no mbiɗani Abbas Malal Dia tawi kadi ko gorko mo Ndender Kaƴel toɓere ɓe jangganino ni kono sara ceene wetti ƴowgol jaggo fof bitti gummoɗe jammal ndendogal wetti ko bomɓe sagataɓe ɗon heure ɗum ɗofɗali makko ɗon kadi yimɓe kaaƴe ɗum mbiyaji ɗum ala yewtoɓe kono wona toon fañen gonɗen koɗo e nokku meɗen ko guel joddinen ko omo mbiɗa kadi min wiyete ko sukko hoore Soyel Bandu Fati ɗo noon ñalawma hannde o weltare mawde hawrude e makko e Ndender TV e ɗanndugal men kesal arde men ga e nder lowre e lombima ha torde mo ganduɗa kañum woni gorko biyeteɗo sukko hoore. Sukko hoore noon ɓaɗi kotti e makko ɗo woni e meɗen ɓuural hay sinno ni ko hikka waɗi duuɓi temedere e capanɗe joyyi ko ganguel jooɗi walla ko ganguel hooƴi e ruɓidade kabbuji lalɓe tongol imani juma o joni Amadou Aliou Sy ganduma sukko hoore o haalano leñol ngol holi taw holɗo taw sukko hoore konngol artema calmina bandiraɓe on kamɓe fof ɓe kettima sukko hoore beele ko sukko hoore jogui inde won sukko hoore hoto jeeya sukko hoore hoto jibi. bandiraɓe Allah jarama on jarama e weltare ko jooɗoɗen ɗo oɗon namnomi ko ɗo e ganguel makko mboni Djibril Siré Samba kam mboni aɗa andi ko wayno ñeeño walla naalanke ko werti ko fof wiyata gaare kaɓɓe kam ɓayde andade haɓɓitte kono weltare nde kam mum ɓuuri weltare e oɗo ɗi juma e jama salligui e laaɓal kadi mo jooɗiɗen ɗo hannde Samba Djiby Sy nde noddimi o wi o noddimi ko sababude moɗon mi joguima hen toftede mawde e weltare mawde min sukka hoore dey ko ɗo jeeyami ɗo e ganguel makko ndondi e baaba ngol mbiɗa wiye Hammady Habib Bari mbiɗa wiye Hammady Ali Sow eyyi mamam noon binnirɗomi sukka hoore o ko wiyatnomi ko ayno jomoni ko lekkon ko dañi sukka hoore mbiɗa ayno jomoni ko lekkon gaynako teenowo jumanowo mo jurminomo ñaama eyyi mbiɗa wiye kadi jinnaɗam debbo o ene jogoninomi kadi inde kadi wonde walla ñande bara o wiyata ñande bara eyyi on ko noon wiyatno eyyi sukko hoore caggal no jibinɗa ɗo ene gangal makko moɗi keɓɗa ko henni guilay korse jinnaɓe sukko hoore holno natiɗɗa e nalankagal no natirmi hen ni guila mbiɗa woni cuɓel tokosel nde wonno ko Allah waɗe ma ko ɗum tan yawta hay somi teenoyi walla mi hisoyi huuɗo walla mi aynoyi walla mi dawi guesa mi remoyi danam kala tolniɗa ɗon nalankoɓe so garini ɗo e wuuro he e on jamanu nalankoɓe wiyatanoɓe Mamadou Banuru en wiyatanoɓe Dala Guissé en wiyatanoɓe Saydou Bandel en e wiyatanoɗo Aissata Gangue on ko nalanke leydi hay mi wiyani nani nden so tawi Mamadou Banuru en gari ɗo soɓe jeehi tan komin lonkata an mbiɗnoɗo mawɗo goto mi wiyatano Tabel Mamadou Tabel mo jiguirel muɗum ɗo ɗo sara tabal muɗum ɗo so jamma ari mino e jiiraɓam ɓe foof ɗo min gonata e on jamanu sah taw minen min cuwa wattu tuuba taw min mbaɗan jemɓeji kono somi jooɗima e jeete mabɓe mbiɗa yima kala ko jimmi ene weeli ɓe kala ko kalmi ene weeli ɓe ha Allah ittimi ɗo nayimi Thiés Diankine
nde aɗa naymi Thiés Diankin Benedicte ñaari gar tawmi toon goɗɗo ne wiye Samba Diye Sall e goɗɗo Tuballo ne wiye Hamdou Fall kamɓe ɓowɗi ɓen joguinono ko mawloji min gadini sodde moolo fof koye firdunte arnoɓe duggere guerte toonmi moolo mbattumen kadi wadde mooloɓe hoɗa moolo Allah wallimi noon moolo won heewɓe noon Allah wallimi dattimi ɗumen e moolo he ɗum kadi noon min woni nalanka tan ko eyi wadde somi faami aɗa jogui sernaɓe eyyi mbiɗa jogui no jangguinɗomi tan ko Ali Hamady Ali Ali Hamady Ali wona noon keɗoton ɗon e radio Sénégal ene hoɗa Demba Keɓene Daara walla Ali Hamady Ali on jangguinimi moolo noon biyeteɗo Hamdi Fall eyyi Hamdi Fall eyyi kono noon ko Ali Hamady Ali o ɓuuri jangguinimi moolo kam eyyi caggal nde jangguɗa ɗum ɗo nene tawɗa Samba Diye en tawɗa Ali Hamady Ali en saaha nde nalankagal weli ɗo kono saaha nde nalankagal sattindo henne e nder henenne hol martaba dañƴa e nder nalankagal e on dumunna jimmimi ɗo mbiɗa wonde biyeteɗo Hamady Pari Cillaji min ɗanni min pay Côte d'Ivoire min pay Congo min pay France wona fof min dañani coɗo min fof min dañi e nalankagal Allah artini e leydi he min noon konni ko Thiés Allah waɗimi ko Thiés Diankin Benedicte ñaari gar saha fof noon mbiɗa ara ga jillu yiide koreji am yiide jinnaɓam e yiide miraɓam e mawniraɓam wonɓe ga ɗo e ganguel makko mboni nde wonno neɗɗo parno taw tan koɗo jeeyaɗo eyyi Thiés ko an manti ɗum holko sabi aɗa manta Thiés mantirimi Thiés ko ɗon Allah waɗimi gurdam am haydi ko ɗon baggi yimɓe ɗon dañi sukaɓe sukaɓe Allah alhamdulillah rabbil alamin jeeyi hankkadi ha goni yimɓe service en eyyi ɗum mantimi Thiés wadde hakkude ma e ɓesnuma aɗa parni koɓe dañi jinnaɓe daranoɗo to banggal pinal darnoɗo sukka hoore Soyel Bano Fari mo aduna fof seedi gamannoɗo jimannoɗo parni nder eɓe parni hen haaɗo jaranten Allah ɗo sibu ɗo joni sa yimi adorani guitare o mi adorani ampili o tan garmi ga ko duwa o tan ñam ko canki kodiwa wadde sukka hoore fittitone jokki ko waɗanno ha joni heɓani hen retraite haaɗo jaranten Allah ɗo mbiɗa jokki hen sinno guitare o no wonno ɗo joni a andan no hunde gueɗe ɗe mbayi wadde aɗa waɗa hirdoli hakkude ma e rimɓe maɓe fulɓe ɓe joni kewi ñarande min yomin gar min mbaɗnaɓe kaccataji fulɓe jeeriɓe wonɓe jolofɓe e wonɓe ñanɓe e wonɓe e nder ga ɓundi min mbaɗnaɓe kaccataji hay somi yimani hay somi ñuumi tan ɓayri kol guitare o ne weeli kadi kewi wondude kadi koye ɓiɓɓe jenggi bambaɗo en hunde ne weeli eyyi somin mbaɗi kaccataji ne weeli koɗota ɓoya tan suka fulɓe jana yasinaɓe eyyi ɗum fof koye dokke Allah nden noon wona ɗum joguinomi ko moolo tan joguino ɗum yeehi ha ɓooyi noon guitare o arde am ko Ali Farka Touré jangguinimi Ali Farka Touré to Bamako on jangguinimi guitare o ɗo galle ceerno Saydou Diako ɗo nden eyyi ɗo galle Samba Ly ɗo noon jeeya Fouta Togui ɗo min jippotono ɗo Bamako ɗo Ali Farka Touré ummotono galle muɗum aratawami ɗon hoɗa guitare o e koyɗe mum ne hoɗa mi ala guitare kono mbiɗa heeɗo ko hoɗata ko ni o jangguinimi moftimi ko hoɗatno ko foof ha Allah nawimi France tomi guitare nden mi soodi guitare tan mbatumi hodde hankkadi e ko hoɗatno ni arde hankkadi ha guitare o kadi kañumne rewi lawol so wiyama sukka hoore ina anda ha joni ne hebde pinal ngal kono pinal hanki pinal hande beele nalankoɓe ene wonno jiwɗaɓe noɓe celir lawol tawi hanki onon on ndewno e ngol ɗon lawol ene seefude seeɗa nalankagal amen hanki e nalankagal hande ngal ɓe seefude seeɗa wona goɗɗum ko serndi seenu ɗumen noon koɓe jahat puɗɗo ɗuminende seeɗa tan mbiyane mbaɗa orchestre nalankagal minen nalankagal amen minen min dewa tan ko cosano o tan sa waɗi orchestre han kadi orchestre lawol waɗi ko kitande foof ya yaltin hakke morceau ji sappo tawa ɗin ko kecci fulɓe sa naate orchestre sa wawa ɗum noon ɗum addata ma ko caɗele so tawi a wawa hitande fof yaltinde morceau ji sappo tan jimiri kesirinde hay goto meeɗa nande fawe e radio ji he yimɓe keɗo addinima caɗele kono sa rewi tan nalankagal cosaan ngal ɗum kam waɗata caɗele sukka hoore ko Allah sogguma ittuma Thiés adduma ha ɗo
Allah suggi amen itti amen to addi amen haa ɗo pottiɗen ɗo henne e janngel makka mo booni kono noon ɗo wiyete ko lowre lombima ko min wi lowre ɗo ko tawrumi jinnaɓe ɓe mbi ɗo ko lowre kono min nane kadi ɓeydumi lowre o battum wiide cukka hoore soyel bono faati gorko yomo lowre lombima cukka hoore jaɓata fembade gorko yomo lowre lombima ɓulle e mbarkaji ɓulle e barkeji eyyi ko ni hankkadi lowre kam yeehi tan yeehi hanki e hannde holno lowrenaɓe jaɓɓoritonoma hanki e hannde no lowrenaɓe jaɓɓorima jiwi noon ko ummade Ganguel yo ummade Guritali ɗo nde garmi ɗo 73 ko capannayyi ndimagu rewe am mbiɗa ari yiide lowre mbiɗa ari yiide Ganguel ɓeɗo immi Dakar nde nanmi leydi ndi tan kala ñeeño gonnoɗo ɗo e leydi hen jogui ndimangol kaandu ndondu kamɓe fof ɓe kamɓe dimanɓe ndewe am ñande muɗum ha ɗo min gari min mbaali ɗo baba ngol ɗo wuuro babam ɗo min mbaɗ ɗon ha weeti min jinmi toon mbimi hankkadi jeehen Ganguel jeeli sira tan makko mboni jimaɗi capannayyi watno ɗum capannayyi e goho ko nduguji bambaɗo ɓe nani amen gara immi ɗo e Ganguel i jaɓɓoyade min kawre makko ɗo e caski hakkude ɗo e baba ngol ɗum 73 wonno eyyi 73 wonno ɗum yejjittake ɗum ne waɗi fayida no fewi nde garmi ɗo wuuro ngo funnague mum e rewo mum e worgo mum e hirnague muɗum pelle ɗe tuggude tan tugolel fof genni ha woni mawɗo tan ganduɗa hay goto wawi limde no pelle ɗe foti kono fedde foof watta ko jeyata ɓe mbaɗa ko beñuwaruji tubam ɓe mbaɗa ɓe pawa hen kala koɓe pawno hen aɗa teddinde mino e kala ɓe gondunoni eyyi ɗum 73 on e hitande hikka nde noon 2011 kam addunomi ga tan ko duwaw Allah waɗi noon jettimi ɗo kawmi ɗo kadi e sukaɓam kadi ene jangguina ɗi Samba Gueladio Hammadou ene wiye Hammadou Samba adda jombajo ɗi tawi jombajo o ko Thielle e tawmi ɗo kadi e ɓi Amadou Gueladio e ɓi Hammadou Gueladio ene kañumen ene mbadda dewgal eyyi ɗum kawrumi ɗo kono ko duwaw addunami kam to baba ngol ɗo Allah addumi ɗo noon kawrumi ɗe ɗo e ɗum ɗo eyyi Aliou Kanté so tawi ala ko ɓeyɗa henen eyyi Amadou Ali Sène ko lowre gonɗen gonɗen koye Sukka Hoore Sohel Bon Fati tawi kadi ko Ndeɗor TV Abbas Dia Sukka Hoore Sohel Bon Fati min namdadema hannde o caggal talankagal wurnodema nder lowre hornodema nder lowre hannde jooɗiyaɗema Thiés goo min jiɗi namdadema gurdam jinnaɓe men ɓe jinnaɓe ma ɗiɗi ɓe debbo e gorko so tawi aɓe lutti wurde walla ɓe luttani wurde namdal ɗimmal ngal hannde o waylo jamanu yaari ni so tawi neɗɗo yiiɗi heɓde Sukka Hoore ha jokkodire muɗum e ballodiral Ndeɗor TV eɗen gandi to banggue noddirɗe hannde aduna o foof yusdiri ene wotti galle goto nokku goto ɗum joddi so tawi aɗa wasiyo yimɓe caggal nde kalanɗa yimɓe hol jinnaɓe ma jinnaɓe debbo no wiyete jinnaɓe gorko no wiyete so tawi eɓe guuri walla ɓe guurani kalana yimɓe holno keɗirtuɗa jinnaɗam gorko wiyete ko Ali Takko Goli e Samba Goli e Demba Goli e Woppa Goli on woni jinnaɗam gorko wiyete ko Ali yen oɗo baba ngol ɗo jeeya eyyi jinnaɗam debbo o wiyete ko Habi Hammadou eyyi Hammadou ma jigueno Samba ma jigueno ɗum woni jinnaɗam debbo o to jeeya e foof ɗo e Ganguel makko mboni ɗo ɗo galleji ko ɗo e jeeya eyyi jinnaɗo gorko ko baba ngol ɗo jeeya wiyete ko Ali Takko Goli eyyi aɓe guuri walla kamɓe ko Ali Takko Goli adi sankade on baba mo adi sankade jinnaɗam debbo o ko rawane sanki ko Thiés lewru koor ko rawane ñande balɗe nogas e ɗiɗi lewru koor ko sanki Thiés Amadou Lucy min tottuma Sukka Hoore en gandi waylo jamanu to banggue noddirguel makko mo jogui tawi noon société goto biyeten Orange e nder leydi Sénégal a waɗat indicatif o 00221 tawi ko Sénégal caggal leydi gonɗa mbaɗa 77 524 31 07 ɗon heeɓirto ko banggue noddirguel tawi ko Sukka Hoore keɓɗa en direct tawi ko ballalɗa e ballal Ndeɗor TV Amadou Lucy golle ma jooɗi peewi ɗum noon enne Sukka Hoore Sohel Bon Fati min jetti min jaarima weeɓani ɓe wima ko ma ko duttolgal sahande sooño ɗiwni ma on wiɓe o hol gonnanoɗo oɗo henne ma on cifiɗo Sukka Hoore taw ko sayani nde ma on cifiɗo Sukka Hoore ma taw ko haalaka ala Sukka Hoore
ko goto e jaalal liñol darinongal darmin kiɗal no Baba Malen no Samba Diop Lelen non ganduɗa ene kañumen goni nalankoɓe wonɓe Amadou Koli Saleni en ko on ganduɗa ene joddinɗen no wuuro men selli te kadi ne heddi ha joni nalankaga kañumen duusa ɓesgu muɗum e banggal nalankaga saabu a haali ɗen won sukaɓe ɗon tambitiɗa golle ɗe henne te kadi aɗa hedde hanki o henne te hanki o henne kadi ha joni ina welma innima wadde noon so tawi amin dottuma konngol cakkitingo tan ko wonata wasiyoma e nder ko kalɗa kalanmi ko tino tan jaggodira aduna juutani jaggodiron ballodira kono neɗɗo goto noon minen kam diwana men Samba Diop si haali ɗum nane eyyi yimɓe goni goto goni haɓɓere ay kuɗol gotol joni sa rangi ɗumen nam tan sa waɗi nder heelat kono sa rendini hakke kuɗi nogas walla caɓantaɓe sa waɗa heeɗa ko pette wonata eyyi jaggodiri tan ma Allah pewni haajuji no kala ko jiɗi ɓenninde yewta eyyi ɗum tan gari masi tomi bandiraɓe haalpulaɗen fof debbo e gorko suuɗe mawɗo ɗum noon numéro am kam numéro am téléphone 238 ko orange 238 76 35 adduɓe nani ɗum ko numéro am orange o tawi komo tigo o mbaɗa ko 653 mbaɗa 52 mbaɗa 29 numéro am tigo sukori ya wuuro ha Kaba bandiraɓe yiyankoɓe hettiyankoɓe Ndendour TV ko ɗum ɗo wonno komin desnannomo ɗon yen gone dow jam